Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndele moɗon weltare min dañi huccide e mon e kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccide e mon e oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal ye aduna foof hawɗo mboro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal Mali Mauritanie Afrique fof aduna fof Moussa Nia yo oɗo rafi hollu en caggal ko dañde weltare tan huccidde yeɓiyankoɓe Moussa Nia no subaka fof baba Moussa Nia no subaka waɗi alhamdulillah caggal yettude Allah e julde rasul sallallahu alaihi wasallam en jetti nene baba halifaɓe diine halifaɓe aada en jetti yeɓiyankoɓe men tawataɓe nder eɓɓo leydi kala ganduɗa tigi no kewɗen wiide aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ɓen suuɓiɓe Pindi TV gam humpito Aissane Ndiaye ɓe calminama ɓe juurama ɓe ñagama duwaw bienvenue dans leur deuxième numéro de la semaine Robindu Diayde hande jimɗa koye mburu a ƴakki mburu bon mi so a ƴakkude mburu de ko ɓuuri tentude hande kañum ɓuuri tentude ɓeydogol ganduɗa ko ɗiɗon buuɗi joyyi e ganduɗa tigi oɗon kilo mburu mo ganduɗa tigi jaranno ko capantati kono wattama capantati buuɗi joyyi ene wayno noon hay oɗon sac ɓeydima ganduɗa tigi to jaranno 16000 joni noon wattama 19200 francs ko ɗum noon woni ko ɓuuri tentude e nder jeyde leydi Sénégal en tout cas ne Moussa Nia yuman galleji e baban galleji en saabu ñande fof ɓeydo kadi vraiment en tout cas so ƴeewama dal guila nden ha joni ko ɓeydi ko fof heewi te faɗanoka Diayde quotidien udditi damalde ko noon tigi quotidien le quotidien e Madiambal Diagne ɓe mbi pour plus de blé pour le pain ene wayno noon ganduɗa tigi ɓeydo gollo oɗon noon mburu ganduɗa ko ɗum woni ko tawete ne hello mabɓe jeetato ko ɗum wayi ko ɗiɗon looci tigi woni koɓe gardini natal mabɓe gadanalla ene wayno Aissane Ndiaye wiide mabɓe ɓeydima ganduɗa tigi ngolɗon losol ɓeydama henna no buuɗu joyya mbuuɗu ɗum ne woni ko tawete henna caggal kane ɓe garti ganduɗa tigi oɗon ganduɗa tigi ɗiɗon cifodiri hakkude laamu leydi Sénégal e nguno goomu ganduɗa ko syndicat ji SAEMS e nguɗon goomu CUSEMS ganduɗa tigi koliti Aissane Ndiaye alkamisa o ha ñalawma aljuma o kañum tigi ma mbaɗa foof ngo juuɗe grève débrayage ganduɗa grève total hay débrayage gueɗe badde noon foof de ganduɗa ko ɗiɗon cifodiri ɗe mbaɗno e laamu les accords ganduɗa tigi ɗeɓe cifodiri e laamu Sénégal kono ɓe koliti heɗeɗon kormaka caggal kan eɗen jeeyi tigi ganduɗa ɓe garti e natal on université Anoune Diop mo Bambey ɗo ganduɗa tigi teska gari ɓe gara hakkude ɓen janggoɓe ngal ɗon dutal kono kayi e ganduɗa kayi koye ɓeɗon tigi dadiɓe ene wayno noon ko gari ɓe gara tigi ɓe koliti jogay ɗiɗon étudiant ko pa juuɗe oɗo saaha Diayde Vox Populi le pain devient salé oɗon mburu ɓeydima lammude totte conséquence de la hausse du prix de la farine ene wayno noon caɗele ɓeydogol mburu o foof yewti koye ɓeydogol ganduɗa tigi oɗon ganduɗa kay ko farine ganduɗa tigi ɓeydima ɗum ko caggal nde batu ganduɗa kay conseil national de la consommation ɓeɗon tigi mbannogo ɗon batu e gatogol ngal jagorgal commercial leydi Sénégal ɓe koliti tigi ɓeydude ganduɗa tigi oɗon sac farine ha ɓeydogol mburu o ɗum ɗon nde woni solution caggal kane eɗen coyno natal ganduɗa tigi on wiyete ko on mo ganduɗa tigi porte parole du khalife général des mourides Serigne Bass Abdou Khadre mo ganduɗa tigi ɓe mbi ko met en garde les mourides contre les politiciens o wi ko so tawi tigi politicien ji ganduɗa ko woni e banggue walla ɓuurinima famde ana yeehe perte saabu oto goto e mabɓe jaab ganduɗa tigi waɗede détourné e Serigne Touba gam kay ɗum woni ko ɓuure mabɓe ɗin ko kongi makko kanko oɗon Serigne Bass Abdou Khadre e hello tataɓo nde Diayde Vox Pop Diayde gendire Le Soleil ɓe mbi ko mensualité e des transports restauration cours de renforcement ganduɗa tigi ɗum ko jomum ƴettata ganduɗa tigi ene yobno guelɗon cuulel e nder école o ko ƴettata ne hokka guelɗon cuulel yo wat passé subaka o ko ƴettata ne hokka cuulel guelɗon cuulel yo yakal ko ñamirta walla mbiyen ko ñamata e récréation ko ƴettata kadi ganduɗa ne yoɓana oɗon guelɗon cuulel cours de renforcement o ko hunde cherde woni sababu Diaynenkoɓe Le Soleil mbi ko le fardeau de la cherté des études dans le privé hunde noon ganduɗa ko ɓe mbi ko assise aji Aissane Ndiaye batuji ganduɗa ko ma juɓɓine beele de ƴewde ganduɗa tigi fewnidde oɗon secteur walla mbiyenna ƴewde tigi pamodiral meɗen usse saabu tigi woni ni caɗele ɓeɗon ɓe ganduɗa ko les parents d'élèves ɗum woni ko tawte nder Diayde guendirde Le Soleil Diayde L'Observateur ko wi ko ɗon tigi Diaynenkoɓe Futurs Médias ɓe garti ko stimulant complément alimentaire Aissane Ndiaye wona rewɓe tan ganduɗa ko kutortono poɗɗe ganduɗa gam ɓuttide walla gam wonde en bonne forme ɗo noon ɓe mbi ko au cœur du dopage dans les politiciens des politiciens vitamine pastille graine de moringa e gueɗe mbaɗe noon produit ji ganduɗa ene walla ɓe wasa wadde sombre walla mbiyen wasa naywude wasa ni ganduɗa ko jogade gamere ɓe mbi ko Mimi Touré Abdoulaye Baldé maître Abdoulaye Wade Souleymane Ndéné Ndiaye ɓe mbi ko les secrets d'une forme physique ganduɗa ko tigi ɗum woni ko tawete nder hello tataɓo ndenon Diayde L'Observateur ɓeɗon ɓe ganduɗa en kutoro woni produit ji gam kay
tawi maintien physique mumen maintien kadi formaji mumen fof noon en tawi nder ganduɗa ko hello totam ndeɗen jeyande Youssouf Madji Guène caggal kana ɓe garti koye affaire morse mo ganduɗa tigui suhaɓe rewɓe pawa junggo to Ouakam une bande de prostituées de luxe démantelé à Ouakam taw kay ko toon ɓe ganduɗa manno muɓɓolel mabɓe e lowdi tigui appartement ji gueɗe baɗe noon ene wayno ko toon tigui pawa junggo kan ɓen sukaɓe yiyannoɓe terɗe mumen ɗum ne tawi hello jeetat nden jeyade Youssouf Madji Guène wona Ouakam tan Moussa Nia kamɓe bonni Dakar o saha jeyde las quotidien oɗo subaka ɓe garti ganduɗa koye répartition des fonds du PACASEN ɓe mbi ko woni maire uji kañumen nde ganduɗa ko mbasni commune aji mumen des millions ene wayno ne jeeya mabɓe soham wardini Banda Diop Pala Samba ɓeɗon tigui ganduɗa ene jeeya ganduɗa ko wasnuɓe Aissane Ndiaye commune aji mumen milliard uji wiide jeynenkoɓe las caggal kadi ɓe garti oɗon débrayage grève total wonude boycott des évaluations ene wayno ɗum woni piɓal walla mbiyen ko pellital ngal fiiɓi ganduɗa ko ɓeɗon syndicat ji d' enseignant ɓe ganduɗa ko leydi Sénégal kolletti tigui jatirta caggal en tant que ganduɗa ko laamu leydi Sénégal hormaki ɗeɗon cifodira ɗe cifodirno e mabɓe ɗum woni ko tawte hello jeɗɗu nder ɗo jeyne kono de prix du pain flambe ɓeydugol on kilo mburu no woji jeynen koɓe leydi Sénégal serraɓe nano goya jeyde libération no kewɗen wiide so wona scandale tan ko révélation ɓe garti oɗon saisi et immobilisé oɗon décision judiciaire mo ganduɗa tigui waɗama faade tigui kaɗon lana wiyete ko AKT1 mo ganduɗa tigui jofanno koye port mo Dakar ɗo ene wayno noon oɗon saisi ganduɗa kay ɓe mbaɗama ɗum notifié taw ummori koye commandant du port e oɗon commissariat de police wondude tigui nguɗon goomu Anam ene wayno ɓe mbi ko les consignataires du navire ɓen joguinoɓe kaɗon lana wiyeteɓe Sorecom kolliti ganduɗa kay keɓani hay délibération goto mo ganduɗa ko clémence holloɓe tigui ganduɗa koɓe gonta Diof e port mo Dakar ene wayno noon oɗon plainte waɗama déposé e yesso doyen des juges ganduɗa koye détournement d'objets saisis sur fond de guerre judiciaire entre associé turc woni sababu ganduɗa ko caɗele tawte kaɗan lana Aissane Ndiaye jeyne koɓe libération jumpe kan hay nder mbundi caggal kan ɓe garti koye hécatombe halieutique so wiyama halieutique noon ko gueɗe ganduɗa juutiɗe alhaali diƴƴe alhaali ndiyam ene wayno noon ko ɗiɗo ressource aji woni liɗɗi kewɗi maayi to Cap Skirring ɗum ko 3 kilométre fade Cap Skirring ko liɗɗi ha heewi kene ganduɗa ko Aissane Ndiaye hay goto wawa limde no foti ko kañumen tigui mbasi noon pitale mo ko kañumen maayi toon e wiide Mamadou Badji on ko gérant campement oɗon o wi ko ganduɗa ko woni laaɗe woni baroji mawɗi juppat ganduɗa tigui ɗum ko déchet industriel ko hen juppata ganduɗa koye koɗon maayi ko wayno ganduɗa ko huile en gasoil en juppata ganduɗa tigui koye ngoɗon maayi woni sababu de ganduɗa ko ɗiɗo liɗi kala mayde Aissane Ndiaye ko tonoji liɗɗi mbasa toon so wiyama ni takke Aliou Ndoye takke wonɓe taw ko baroji mbaɗata mais hamni jeyde enquête koloski enquête ɓe mbi ko caggal nde ganduɗa ko milliard uji gujja to poste finance ene wayno golɗo milliard uji gujja koye ganduɗa ti ene wayno ganduɗa ko nde noon gollorde l'ONAS l'autorité nationale sénégalaise prolongation au parquet Aissane Ndiaye ene wayno noon ganduɗa ko caggal nde debbo goto fawa hen junggo wiya ko kañum tigui tuuma e ganduɗa tigui e guyka ganduɗa ko ɗeɗon koppereji ene wayno noon golɗo ɓe ɗen jeynen koɓe enquête mbi ko jeegomo tigui pawama junggo kono kañumen kada ma kette ñalawma hande o ma keɗe ganda ko kalata kono kay won kessiére uji en ganduɗa ko addunoɓe kettama no hanni ni kono de kañumen ene jagui to jagguino mbaɗani caggal kan jeynen koɓe enquête mbi ko Thiès une ville sale ko noon ɓe mbi jeyde les échos oɗo subaka ɓe garti ganduɗa koye goɗɗeɗon caɗele mbaɗino to ganduɗa ko Diamaguène Sicap Mbao to police aɓe walla mbiyen dadiɓe tawi tigui ganduɗa ko ɓeɗon sukaɓe ene kabba Aissane Ndiaye ene lakisa ene kuɓɓa ene gutta ɗum to ganduɗa ko oɗon simme bonɗo ene woni noon yamba ko ɗum tigui woni koɓe jagguira wonno noon caggal nde ɓeɗon police aɓe gaari ɓe mbaɗi rebelle hano wonata ni kono dartade ɓeɗon ɓe ganduɗa ko dadiɓe woni sababu ganduɗa ko pindiral ha ganduɗa tigui ɓe gañi hen goto policier tinde goɗɗo noon ɓe gañi ɗum e hoore taw kay ko kaaƴe tigui e hay martuji ɗum woni koɓe kutori gam kay habtade ɓeɗon dadiɓe leydi Sénégal kono kayya ɓen ɓe ganduɗa ko ɗiɗo tigui fawnoɓe junggo dogui jaade ɗiɗon menataji kono kayya oɗon police nene yiiɗoɓe oɗon secteur Diamaguène Sicap Mbao caggal kan ɓe garti e bavure policière to dowlaji dentuɗi ko étudiant goto sénégalais jaro duuɓi 17 ko kañum tigui fitani mum yoɓa ko 5 à 6 coups de fusil woni koɓe tiire makko en tout cas tekki jeyde stade uddata dama stade no mbiruɗa ni ɓe garti tigui ganduɗa ko les plus belles affiches des 8e de finale Ligue des champions Champions League ɓe garti ganduɗa kayya ko oɗon affiche Paris Saint-Germain Real Madrid Atlético Manchester United Liverpool mo Sadio Mané Lyon Inter Milan ɓe mbi kadi ko duel hakkude CR7 joueur clé de Red Devil hakkunde mum les colchoneros holno jogori wade kono kay hakkunde ganduɗa ko Paris Saint-Germain e Real holno jogori wade Ghana contre Real Sadio Inter Mendy retrouve Lille ganduɗa ko les liens du Sénégal des Sénégalais en 8e de finale Aissane Ndiaye oɗon woni affiche gonda tigui
ene sabba e hakkunde lewru février e lewru mars ɗum ko caggal coupe d'Afrique des nations ɗum woni ko tawte nder jayde stade no mbiruɗani ko kayre uddi damal noon tigui kayre uddi damal udditen e ɓoore wonde woni banggal gueɗe rendo noon Moussa Niang hande en jewtate ko ganduɗa kañum woni ko fayi e école o e ko wiya e jayde Le Soleil wiide tan yete ina muusi yobde lewru ina muusi yaltinde dépasse tottude sukaɓeɓe kono kadi ne muusi tottude cukalel ko haccitori ko wottori e kadi ko jippori Moussa Niang ne jeeya hen kadi cours de renforcement ji ganduɗa aɗa yoɓana ɗum ɓiye gam jangde muɗum ɓuura ɓeydade ha ɓuura yarude yesso hande ene ƴewtida ko wayni ne heewi kono Moussa Niang sa yi hande yimɓeɓe dogi paye e privé ji ko ngalaɗo paye saabu hande a ƴeewat grève aji guila hanki hande ha janggo sukaɓe jooɗo galleji mumen janggoyta balɗe tati Moussa Niang walla balɗe nayyi sukaɓe jooɗo janggoyani ɗum école Moussa Niang ina muusi yumma foof walla baaba foof ɓurantu ɗum ena haɓɓa wudere mum walla haɓɓa tuuba mum ha tiiɗa haɗa hoore mum ñamde yarde ƴetta ɓiyum nanna ɗum e école privé Moussa Niang gam wawa dañde jangde moƴƴe saabu hande so grève waɗi école aji privé ɗi nana janggoya école aji laamu ne jooɗi janggoyani Moussa Niang ɓe ɓiɓɓe ganduɗa ngala doole hande nannude ɓiɓɓe mumen e école aji privé ɓiɓɓe mumen ne gone école aji laamu école aji ganduɗa enen fof jeeyi ɗum hande dañata jangde moƴƴere saabi ɗum ko grève jamma grève ñalawma photo woni koye kamɓe jangguinoɓe en ganda woni koye kamɓe laamu ngu en ganda l' essentiel woni aɓe poti jooɗade Moussa Niang ɓe jotto e taabal ɓe jewtude ɓe jiida e koye mabɓe sukaɓe men ɓe gona e jaam sukaɓe men ɓe jangga no hannirta ni da ko enen jeeyi ɗum yimɓe ne jooɓa taxe uji ene kala ko poti wadde ina waɗa ɗum Moussa Niang ɓiɓɓe mumen dañata jangde moƴƴere ɗum ɗon ne muuse ɓerde ne muusi hande ha ɗo haaɗi hande Moussa Niang pina ɓiye jiiya ɗum ne jooɗe école guiƴiramo birtima janggoyi saabu ɓen goni koye privé kañum wawa janggoyde saabu woni koye école laamu Moussa Niang vraiment ne muusi cri de cœur Aissata Ndiaye ganduɗa ko ɗiɗo ko ngala foof min ɓeydat hen sowona wiide ganduɗa tigui gonga ko wawa duwde ɗo Aissata Ndiaye kamɓe ganduɗa ko laamu ngu sa yi ɓe ɓuurani hen softude ɓiɓɓe mabɓe ñaggani ɗo ala e ɓiɓɓe mabɓe ganduɗa ko waɗa fréquenté les écoles sénégalaises so tawi ganduɗa hol ɓiɓɓe mabɓe waɗa ɗo fréquenté heewani ganduɗa tigui koye école aji ɗi ganduɗa mbatta greffe ha ɗo no firto QSMC CMS ganduɗa tigui ko jagorɗo jangde ganduɗa tigui guendiri leydi Sénégal wiye ko ganduɗa ko ɗeɗon caɗele gassi alors que ça continue ɓeɗo so tawi ganduɗa koɓe kokkonomo koɓe jii ko soɓe kokkonomo fodde mabɓe gueɗal mabɓe mi sikku hande ɓe cuusa darade mbaɗa grève ɓe cuusa darade hande ganduɗa tigui ɓe waɗa gonɗo ko juuɗe walla débrayage e grève total e gueɗe mbaɗ noon walla ha wiide ganduɗa ko waɗa boycotté les évaluations Aissata Ndiaye ɗum tagui ganduɗa ko école sénégalaise natti jogade on qualité mo joguino hande e ganduɗa tigui hanki aɗa yiya ganduɗa ko yummirade taw haari ko CM2 mais elle manie bien la langue de Molière mais aujourd'hui ganduɗa tigui jiya neɗɗo yaha université taw ganduɗa tigui ala étude baɗɗo qualifié ganduɗa tigui ala hay qualification goto ganduɗa par ce que bon voilà ene waɗi lenteur e nder gueɗe ɗe programme uji ɗi jofala ganduɗa tigui affaire o moylolu waɗani ganduɗa ko stable jangde nde o rewnaka to foti rewnede walla mbiyen rewani to foti rewde wadde mbiyen c'est un cri de cœur privé o noon ko ganduɗa ko cherté yimɓe yaade to privé o ganduɗa tigui saabi ɗum ko waji ɓen mbiyata ma rew rew ko anden worgo hoɗa ɗum saabi ganduɗa ko ɗeɗo caɗele tigui ganduɗa ko woni duumiɗe kono ko hunde nde ganduɗa c'est déplorable e wiide ganduɗa ko ala bawɗo wadde résoudre oɗo probléme privé o kadi ganduɗa ko wona question so yimɓe gani koye moon payi ɗum tagui ganduɗa ko ƴelli toon mensualité jiiya 25 000 francs holto fawa Moussa Niang 25 000 ɓuuri hen famɗude hande jiiɗo 25 000 fo dogat toon fana toon ɓiyum mensualité 35 000 Moussa Niang ha 40 000 te classe foof ma waɗa ko ɓeydi classe foof ma waɗa ko ɓeydi koko ganduɗa hande muusi e joom galleji te Moussa Niang jiiɗani sa fini koɓe mbi ko ma tottu ɓiye kaccitari ma tottu ɓiye passe so tawi koto janggoyta to koko woɗɗi ma tottu ɗum ko wotti ɗum ɗon foof ko frais ji ganduɗa fawi koye joom galle jiiɗani e courant ne muusi jiiɗani e ndiyam ne muusi Moussa Niang ñande fo ɓeydo so ɓeydima ha mburu ɓeydima aɗa andi ndiɗon leydi hankkadi muusi vraiment ɗiɗon banggueji ne yooɓe jotto ɓe mbatta assise e koye mabɓe ɓe jewtida e koye mabɓe ɓe ƴewto holno ɓe mbawi rewde holi dame ɓe mbawi rewde ha ɓe koybina gurdam yimɓeɓe kono kadi ɓe pewdana en jangde sukaɓe men ɓe saabu amin jiiɗi sukaɓe men ɓe ne janggo so darima kaali wona ɓe ganda ko heɗeteɓe ɗum ɗon noon il faut dañe sukaɓe ganda ko dañɓe jangde moƴƴere kono hande Moussa Niang dañoɓe jangde dañoɓe ligguey fof goni ɓe ganda hande ene wawi wiyede sodanaɓe diplôme uji saabu cukalel ganda guila seyi ha hande yaaha ha université foof koko yoɓante jangde yoɓane ko
seeri saabi ɗum ko bammum ne wawi ɗum walla tawa hayso wawa ɗum wonko haɗi hoore mum ngam wawande ɗum ɓiyum Moussa Niang muusi ko mbiɗa ko hande naata école privé mo ganduɗa hande sukaɓe gonki mumen naata e école mo ganduɗa ko école laamu jiya sukaɓe gonki mumen ƴeewa ɓe sukaɓe konngudi mumen eno mbaɗirta exprimé o Moussa Niang gara e école mo ganduɗa ko école ɗum ɗo henne public Moussa nam ƴeewa sukaɓe ka haala mumen Moussa Niang jiidani ko way kono adunaji ɗiɗi ɗi ganduɗa ko kuccodirde tan ene ƴeewodira te koye leydi gooti woni ko étude aji les études ganduɗa tigi coccrete toɗi e coccrete ga jiiɗa joni mi holluma anda Saint Marie de Anne école gonɗo ɗo tout juste o sa naari noon Aissata Ndiaye mi holluma billahi wallahi talla ɓe narata ko 8 heures 17 heures woni koɓe jaltata tu vois te kala e mabɓe kuccita ɗo so haalni ɗum olof jabata hom tu vois donc nak ko qualifié étude ganduɗa ko certification goɗɗo won toon mais le coût des études est très cher ɗo e nder leydi Sénégal surtout ganduɗa hay université ji dans le privé jomum jiiɗa wadde inscrit mbiyeɗa dañi bourse walla dañi demi bourse mais joɓata 250 000 noon tigui sa dañano bourse on no mbatta yobde million walla jiiɗa continuer master wiiɗa ma yoɓa 500 000 ala photo fawa hande sélection master jomum yaha master wiye a waɗaka sélectionné alors que tu es obligé de t'arrêter ɗon kandata jegdema ƴeew an andi ko mbaddorita diplôme aji ma an andir kuccuɗa an andir paada sans suivi koye ɗi konngudi guddeten roɓindu jayndeli meɗen ko tottude won aadi janggo so Allahu lamdo jaabi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno bammo Moussa Niang heɗen ene banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiaté wondude Ibrahima Thiambane